En jetti Allah kaddi jettoron en jule cuɓaɗo ɓurɗo ɓurnade windere en jetti jinnaɓe rewɓe worɓe kam helfa meɗen diine pinal kala biwo mbimi wimami debbo gorko suka e mawɗo mani kala inde yettoɗon calminama kala ɗo gonɗo e gonirɗon kadi on bismama e dow hello meɗen YouTube Hoddu Pulaar TV onon kala bismama ɗo ennam on beltanama kadi no fewi kala e sang wonani vidéo ji batten ɗo ɗi no jeeɓirɗi toon ni kadi no mbaɗi toon partager ni on beltanama hen no fewi ha joni jokke wadde abonné dow hello meɗen YouTube Hoddu Pulaar TV so Allah jaɓi ma gueɗe kewɗe ngam weltinde moɗon ha tengti bandiraɓe ɓe caggal leydi taw ko ɓiɓɓe meɗen malinaɓe Mauritanie naɓe Sénégal naɓe Guinée naɓe Gambie naɓe ɗanniɓe wonɓe leyɗele goɗɗe woɗɗuɓe hande cuuɗi mumen ngam weltinde moɗon kadi siftinorde moɗon cuuɗi moɗon ko ɗum saabi mbaɗɗen oɗo sen YouTube ngam kala e sang kadi artirde hen koni weltinde moɗon koni siftinorde moɗon guendiji mon hande noon so gueno haaji wonko jiɗɗen namnade bandiraɓe meɗen ha tengti dendagal ɓen ɗo rewidiɓe meɗen e dow ngoɗo hello sen YouTube ko adi ko foof min gonɗo caggal ngoɗo hello YouTube woni Hoddu Pulaar TV mbiyetemi ko Mamadou Sow lolirɗo Kamale gommi ko kayi leydi Mali onon kala beltanama no fewi kala e saga hande jinmi namnade moɗon e tawde eɗen jogui juɓɓudiji kewɗi jogoɗen yuɓɓinde dow hello ngo ngam weltinde bandiraɓe meɗen kono ko adi ko foof aɗa waɗa gollal ɓe mbaɗantaɓe alay saago namnoɗaɓe beele ɓe kalama hen yiyande mabɓe holko ɓe jiiɗi hen holko ɓe jiiɗa hen si kala nam jogoɗen wadde ɗe kala e moɗon joguiɗi hattama wadde ɗum jaabol e commentaire walla ni numéro am WhatsApp ene ɗon wona mbaɗon jaabo ɗon e dow numéro WhatsApp holko jiɗɗon watta waɗede dow hello YouTube o eɗen ganni wadde hen tawno mbaɗon hen tan ko kolli Pulaar taw ko kolli meɗen Pulaar ha tengte kolli ɓoyɗi ngam weltinde bandiraɓe kadi siftinorde moɗon hanki jawtuɗo o kono ko adi ko foof eɗen ganni addude hen taw ko wattude wadde hen kabaruji so tawi ene weela moɗon wattude addude hen kabaruji ko kewata e nder windere nde caggal ɗum kadi darti windere ha tengti darti mawɓe meɗen ha tengti darti guendiyankoɓe meɗen sen ɓami yeeru ko en hono baydi kacce pamen Tidiani anen yero doro jallere Mamadou Samba Diop murtuɗen taw ko ɓiɓɓe fulɓe ɓennuɓe golliɓe golle tiɗe gam artirde gurdameji mabɓe holi kamɓe darti mabɓe beele yimɓe ganda holi kamɓe caggal ɗum kadi tindi e daare cifti beele holko jiɗɗon waɗe hen beele jiɗɗon tan goppen ko hello ngo e dow wattude tan wadde hen kolli Pulaar keɗoɗon walla no jiiɗi batte addude hen kabaruji kew e nder windere nde walla no jiiɗi batte addude hen darti taw ko rendo ngo ha tengti mawɓe meɗen ɓennuɓe hanki taw ko guendiyankoɓe beele gande gurdame walla yimɓe mawɓe nder aduna o waɗɓe golle tiɗ ɓennuɓe beele yimɓe ganda gurdameji mabɓe kamɓe tinde cifte daari beele holko jiɗɗon juɓɓinen wonandi taw ko hello ngo woni sen YouTube o kadi mbaɗino hen ni taw ko namnal dow hello YouTube ngo beele inde nde en goppande tan Hoddu Pulaar TV walla en mbaɗan Pulaar TV walla en mbaɗan Sow Pulo TV beele hol hen ko jiɗɗen on ɗon sagano yimɓe wonande ɓen taw ko jaabiɓe namnaga ko ɓuuri hen hewde mbi en mbaɗ Pulaar TV beele noon onon yeɓoɓe ngal ɗo yeɓoɓe oɗo vidéo beele yiyande moɗon yen goppi hen tan wona Hoddu Pulaar TV walla mbaɗen ɗum tan Pulaar TV beele hol yiyande moɗon hen ɗum noon joni noon oɗon namna hen oɗon ñaaga kadi jaaboɗon e jaabuji wona namnaɗe ɗe caggal ɗum kadi wonani dow hello YouTube ngo jiyanɗe moɗon hen holko ngakki hen holko kadi poɗɗen ɓeydude hen ɗum ɗon kadi oɗon namno ɗum bandiraɓe kala ɗo gonɗa e nder windere nde namnol maɗa jabol maɗa ine sohla oɗon mbawi wadde commentaire uji wonani ɗon to commentaire vidéo woni ɗo mbaɗa hen commentaire uji moɗon walla ni numéro WhatsApp o ma woppu ɗum e on ɗon saga mbawi wadde vocal uji moɗon beele hol yiyande moɗon e dow sen YouTube holko jiɗɗon waɗe hen holko ngakki hen ha joni beele ɗum ɗon ɓeydo waɗede hen tawno fandare meɗen tan ko weltinde leñol ngol fandare men kadi ko addude ballal e leñol ngol beele bandiraɓe belto tawno hande ɗen gandi ko ɓuuri hen hewde hande kutorɗen ko téléphone ngaji ordinateur uji hande internet ko ɓuuri hen ko toon dogata ɗum noon wadde gam addude noon ballal ngal ko ɗum saabi mbaɗɗen créé wonani oɗo sen YouTube hol jiyande moɗon sen YouTube holko ngakki hen holko fewani mon hen holko jiɗɗon kadi ɓeyden hen ɗum noɗon ɗaɓɓira ɗum batton jaabuji taw ko ngal ɗon namnal bandiraɓe on jarama noon kala e keɗogol moɗon moƴƴol